Rabiul Alif. Derrabe Allah senido ko tagi bi adama usul ini mo bo sura wa danga wonto. Wadi bi adama terde mo don booci don jani. Wala terde de burinde wala bonde nakinde wadi bi adama fi ahsani taqwim bana wi ha Qur'an. Kenon bonde o tagi bi adama do wadi bi adama habdan haba hadan gendam. Imana fiotiran be duniya man. Tagay mon o wari o jodo non o rewa Allah tan. Naam o rewan Allah amma rewgo Allah tan dido man bo se o haba duniya man bo woni ko yidata be maru o filan o huwan o yaran bone her maru gama o heba o nyama o yara kanko lartido bi adam. Gama jum to habi her duniya man do gam fofturu mako o larata heba o faggo iga lartido o don mari sembe jande to sembe mako timmoy o heba o huda be ko o faggi man to Allah tan do wadi sunna mako bi adam ajo huwan banni. Amma to bi adama jo don huwa den yedam man do ko heba ta fofturu timmidindu to wala dina wala to bi adama jo tampudo gam haba be der habre de o haba ta man do woni heban mo enon bo masiboji keppo ki poto do mako yo kuje man to de keppi mo do to la yake fere o sinkan bo masibo hebi mo e to khairi hebi mo bo yake fere o dunya na khairu man o hada o ya wala ko hebi den kam mo fulato to bi adama jo wal o tampudo to lattake o tuugaaki do lattido takdo mo kanko yete Allah sen do kam no faggori hunde man der geedam mon ku yote dum ku kuwa der geedam man dum piyo der majam bana kiyete ni be kuwa ta der geedam man bana biiden nane bi adama jo wodi ko hebata mo billaaji be sunoji e non bo yake fere dum firnita mo gan nyamu dum firnita mo gan nandu yake fere atawon kuje man to billani mo do yake fere o yan o makkito ya dammude lattibe mabbibe bi mana dammude jeyabe ya kafere to wodi ko memi mo o fiyana jeyado parewa o ya ni wadi am alhali jeyado bo wala ko wawa tawadan go mo kodume o yejjita figo dammugal lattido on tagbo kanko wete Allah cenido on tagbo mo gammajum to bi adamajo juldo to wodi ko hebi mo hader ngendam ta mo habata man ko doggidi tago mo o tawan dammugal tago man dum mabbi kala wakati fu der ko mabbititta dammude be fi adamajo to fiyani tabo kanko wete Allah cenido wodi ndesari der ndesaje aljanna annabijo wi en to wodi billa hebi maden gendam a doggitiri Allah cenido be kalimawol man Allah cenido billititta latido billa wodi hadisedi ngari do kalimawol man der hadisedi man wodi hadis abi musa al-ash'ari annabijo do wasso mo hadiso man bogol chaahingol imam al-bukhari be muslim billigol annabijo yatabo ya abdullah ibn qais wala na video tamu kulla hawla wala quwwata illa billah bi mana duddin wi go kalima wol ko wete la hawla wala quwwata illa billah duddin wi gongol wala na video ko wadi duddin tagol annabi do yimo fa innaha kanzun min kunuzil janna kalima wol mando dum ndesari der ndesaje de Allah sen do wadi ya janna gama ju imam an-nawawi o wi dum bar jari latidi dundidi Allah sen do resani bi adamaji wa aljannatu dum duddina wi go la hawla wala quwwata illa billah يرودي حديث الغلغل بو حديث حازم بن حرمل كانكو بالنبي دويتا مو يا حازم دوبين ويبو كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله كلمة المن دسار در دساج الجنة يو كلمة المن دسار در دساج الجنة رمو دي بمي دمو غل در دمو دي الجنة كان يبيا دما جو دوبين وي غلغل ينون غلغل لما دي بوري جور كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله در بوري ما غلمن to bi adama do dum ina wi gongol dum lattoto sababu ha jabe go latti dum kugal mako e walliti bo bi adama wi kala kugal gal o titi o huwata fo Allah tan do wallitan mo dum woni hadith wali hadith ubadatu ibn samit o wi annabi sallallahu alaihi wasallam ay ko moy wayliti jemma wala fini jemma do dali masalan wutudu mako man o somi ha o waylito wartagal wutudu wonnu fere annabi jey bawron o wi ha o waylito wartagal wutudu wonnu fere do wi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah bawron o wi wala hawla wala quwwata illa billah annabi jey bawron o wi allahumma ighfirli annabi jey to o torake du'a bawron fu annabi jey istujiba la allah sen do jaban to du'a ma o sembidini du'a man bo nga won wala hawla wala quwwata illa billah da ton wala nabi je ton ju to nangi der wakati yel man o juli annabi je Allah tani do jaban lati dum julde ma ni kam to wodi ko o mari haaji o wayri take der jemma man wodi bidda ka o mari ko o janga du'a ka do annabi je Allah tani do yafanto mo zunubaji mako enon bo ko tori bo Allah tani do jabanan
e to Umar ko waɗi darde ɗiɗi ɓawɗo ɗo waltake annabijo Allah ceni ɗo jaɓan julde makko. Yo la hawla wala quwata billah, ɗum kalimawol kangol bo ngol fartan seeɗal. En anndi seeɗal wala ko muyani ɓi adama se sarri to ngel ɗonoo ndi ɓe ɓi adama kam. Babi Allah ceni ɗo inna cheytana kana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwan, jogiteengel ɗum bonne. Yo kangel man taa ɗuɗɗini wiigo la hawla wala quwata illa billah, a fartan ngel ngel wondata ɓe man. Woodi hadis Anas ibnu Malik annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi to ɓi adama jo wurtake saare ma o wi bismillah tawakkaltu ala llah wala hawla wala quwata illa billah. Annabijo e malaika en mbiya mo kufiita wa wuqiita wa tanaha anhu sheɗan, a he'ama a renama e noon ko sheɗan dogga accine. Ko waɗi bo ngam nder dikri man ɗon mari la hawla wala quwata illa billah. Yo kadi mon noon ngol teddugol ngol pamarol ha demgal kam, amma ngol teddugol ha misaneje e ngol renan ɓi adamajo mo kuuje jur ngol fewnanan ɓi adamajo ko mari haaje fuu. E mana magol bo la hawla bi mana wala bawɗe, bi mana mi wawata firlitago iga yaake ha mi yaha ha yaake feere sey to Allah ceniiɗo on muyaniyam. Bi mana mi wawata boodi pewɗo feere bo mbi mi wawata ƴummanago ko Allah ceniiɗo umri, mi haato ko Allah ceniiɗo haɗi sey to Allah ceniiɗo on bawɗe ma ko ngari dow am puɗɗanmi wawgol. Walla bo mi wawata huugo umroje Allah ceniiɗo ɗe Allah ceniiɗo umriyam, mi haato ko Allah ceniiɗo haɗiyam sey to Allah ceniiɗo muyaniyam. Walla bo mi wawata duygo sarru garanɗo dow am, mi wawata duygo sarru man mi wala bawɗe dow man sey to Allah ceniiɗo duñaniyam sarru man. Yo ko waɗi ɓi adamajo rewrata Allah ceniiɗo ɓe la hawla wala quwata illa billah, ko teddini kalimawol man ɗo modi ɓe mbi ngam ngol ɗon mooɓi noone tawhiɗi tati fo ndaɗi tawhidi ɗon mari tawhidul rububiya, tawhidul uluhiya, tawhidul asma wa sifat. Tawhidul rububiya ma a anditi ha ɓernde ma Allah ceniiɗo on feere ma ko wiyete tagoo, kanko on firlititto dow kuuɗe ɗe huwata ɗo a waddi hen on tawhid arrububiya. A wala bawɗe bo se bawɗe ɗe Allah ceniiɗo waɗanima, walla bo dabareji siɗɗi dabareji ɗi Allah ceniiɗo waɗanima. E noon ko ɗon saawi nder ɗon tawhidul uluhiya bo a wi illa billah, mi mana a doggitiri Allah ceniiɗo e kala koɗo kanko tan ndewata a rewata tana maago kan du wiyete tawhid al uluhiya. E noon bo ɗum ɗon mooɓi tawhidul asma wa sifat, ko ɗum ko mooɓi say tawhidul asma wa sifat bo a faami Allah ceniiɗo kanko o jeynitiiɗo e tana maako, amma an a bukaaɗo her maako. Nde a buki her maako kam a tabitinani mo sifa latti kanko man ɗo a bukaaɗo her maako. Yo ɗo bo ɗum ɗon mooɓi latti ɗum tawhidul asma wa sifat. Ngam maajum moodi ɓe mbi ngam mbiya ngam Allah ceniiɗo teddugo inɗe maako ɓe teddugo tindinooje maako ɓe mawnugo maaje, kanjum waɗi ɓi adamajo loroto her maako, kanjum doggitirtamo kanko Allah ceniiɗo. Ngam maajum to ɓi adamajo doggitirimo bo Allah ceniiɗo feecinan ɓernde maako e noon humtanan mo haaje nga o mari haaje fuu kanko lattiiɗo ɓi adama. Yo nde ɗi darja la hawla wala quwata illa billah man, nden kam ɓi adamajo juulɗo fuu subloro ɓe kalimawol man, mi mana ɗuɗɗina wiigol ngol e noon bo ɗuɗɗina ngam mbar jaarimaagol jur ɗum kanjum min kunuusi janna annabi joyi. E noon bo ngol waddel haynuuji ɗuuɗi e noon bo ɓure ɗuɗɗe kalimawol man mari. Nder ɓure maagol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi kam bo wala dow lesdi goɗɗo wiya laa ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah annabi joyi illa kuffirat anhu dunubu walaw kanat mithla zabadil bahr. Allah ceniɗo yafanomo zunubaji maako ko ɗi ɗatti bana ngufo maayo, mi mana fanna to zunubaji mawɗi ngala ngam zunubaji pamari pamari kanko to wi du'a kaaɗo Allah ceniɗo jaaban ɗo. E ɗon kadi bo nder ɓure man wari to ko ɗoɗo ɗuɗɗinawigo la hawla wala quwata illa billah ɗo lattoto ɗum tudiri nder tude ko tudoto ha aljanna. En anndi aljanna annabijo ɗum kare, annabi ada wiyata annabijo hewtin ummatore ma ɗo aljanna ɗo ɗum kare, wala ko aawi her muɗum. Amma ko awata ko woni nder aljanna man ɗo wiigo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billah. Kañum annabi ibrahim o wiyata annabijo ɓen sallallahu alayhi wa sallam hey an annabijo sallallahu alayhi wa sallam umru ummatore ma ɓe ɗuɗɗina wiigo ɓe ɗuɗɗina tudiri ha aljanna, bi mana ɓe tuɗo leɗɗe ha aljanna. ɓawɗo annabijo ƴamatamo ɗume wiyete tudiri man, ɓawɗon annabi ibrahim go jaaboto annabijo sallallahu alayhi wa sallam wiyatamo ɗuɗɗinon wi ɓe ɗuɗɗina wiigo la hawla wala quwata illa billah. yo kalimawol ngol ɗo modi ɓe mbi sakko ma cheikh ibnul qayyim rahimahullahu taala o wi o wi o yi kayefeji ɗuɗɗi ha kalimawol man ɗo ha sottingo latti ɗum torra ha ɓi adama. o ɗuɗɗum modi bo ma ko biyeteɗo ibnu taymiya tum to hunde teddorimo fo o ɗuɗɗinawigo la hawla wala quwata illa billah, ɓawaɗon o yiya hunde man nde fistanake mo. yo ngam majum ɓi adamajo juulɗo to o yi torra ɗo waranam, walla woodi ko titimo, walla hunde salorimo, walla hunde teddorimo, walla an kam kala hunde nde o yi han waɗa fo hunde man nde ɗo teddorimo o ɗuɗɗinowigo la hawla wala quwata illa billah.
gama du ibn taymiya kan o rahimahullahu taala o wi rondi ɓe latti ɗum arsi jawmirawo ɗo arsi ɗo teddu ɗum amma wala ko hoyni arsi man her malaika en man sey gam ɓe ɗon jogui ɗuɗɗingo wigo la hawla wala quwata illa billah. Do gam majum kalimawol la hawla wala quwata illa billah ɗum kalimawol dammugol, ɗum kalimawol pamarol, amma to ɓi adamajo ɗum ɗismigol Allah tani o kumtanan mo kala hajeji mako ɗi o mari haaje fuu. Gam ɗuɗɗum nder yimɓe goɗo ɓilla ɓilliyam duñaman saloriyam kaza kaza ɗuɗɗin wigo la hawla wala quwata illa billah, ta ɗon lismigol kala ɓilla ka gonduɗa fuu Allah tani ɗo ɓillititta her ɓilla man. Yo woɗi boofi gadi her la hawla man tunanama banni yake feere a ton yimɓe tafsira ɗum feere nder boofi gaɗata nder la hawla wala quwata illa billah. Yake feere yimɓe ɗon kutinirangol ha ngol hutinirtake bana masalan to woɗi ko waɗi bana waɗano masi waɗi accident walla no ɓe mbiya la hawla wala quwata illa billah ngol wiyatake ha nokkure ɗo ha ɗo kanko wiyete modi ɓe mbi kalimatul istirja wala to goɗɗo maayi ɓe mbiya la hawla wala quwata illa billah da goɗɗo maayi walla waɗi masibo waɗi kam ɗo kam istirja waɗate ano inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Amma ɗuɗɗum nder yimɓe to nani woodi kono e la hawla wala quwata yo ɗon gofol nder boofi ɗi yimɓe anda. E ɗon kadi bo nder biɗaji goɗɗi ha nder la hawla wala quwata illa billah ayingo ɗum ɓe limgal lattingal ayiniga goɗɗo amin kala fajiri fu mi waɗa la hawla temeɗɗe nayyi walla temeɗɗe ɗo ko wara ya sunna nabi hakkam gaɗa mutla ɗum ɗon yoofi ɗi noon. Amma ta tongu ta tongui ɗum lattoto ɗum tongore latti ɗum buude ga nabi joyi gaɗe noon tata tongue latti ɗum tongayeje ɗe yimɓe tongata yo ɗum ɗo wala dalila woni dow majum. Yo yake feere boy feere kawta mbiye gaɗen ɗum jamaare ɗo bo tulli tulliti annabi jo ka umri ko moye waɗa la hawla man feere mum. Yo derɗaɓe ya la hawla ɗum kalimawol lattingol dammugol pamaru kala ɓi adamajo juuɗo fuu lismogol pamarum ni to a waɗingol fuu Allah tenɗo awante latti ɗum lekki ha nder aljanna. Pamarum ni to a waɗingol a heɓi latti ɗum desari ha nder desari aljanna. Pamarum ni to a waɗingol ngol ɓillitete latti ɗum ɓillaji ɗi gonduɗa her aljanna. Yo gajum ɓi adamajo juuɗo tagol tayra hel ɓernde muɗum tum lismogol e non bo to lismake ngol yiyan fayida magol fayida mago imma yiya ha gedam muɗum walla ko ɓawo mayde mako o tawan fayida la hawla wala quwata illa billah. Kam majum ta yimɓe dammiɗa her magol Allah sinno fondo ibadallah inna allaha yamuru bil